Assalamu alaikum bandiraɓe guindi yankoɓe hettiyankoɓe yeeɓi yankoɓe Yao Pindi TV bisimilla moni rubindu jaydeli moɗon non dañirton ɗum subaka foof ɗo e nder Pindi TV oɗon jaada hen e bani mon debbo Aissata Ndiaye Amadou Moussa. Amadou Moussa, no mbalduɗa? Yawra wale jam, en mbale jam, en pine dow jam. Aissata Ndiaye min nawnuma an, en mbarko jam fini toon to Pinda. En calminima, en calmini hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe kala e kuuɓal, en jarniɓe kadi no fewi. No mbiɗa ni tan inchallah ko noon programme o jogol lelorade ɗum no alano mbatten sona natane roɓindu jayndeli. Noon tigui en natate roɓindu jayndeli meɗen no dañirten ɗum subaka foof ɗo e nder Pindi TV puɗɗoreɗen e le quotidien. Jayende quotidien, le quotidien. Aissata Ndiaye oɗo subaka hande ari ko yewti ko e konguɗi omo ganduɗa o ko Macky Sall, horejo leydi Sénégal, eɗen gandi o saaha omo tawi toon to leydi France. Ko toon tigui o arti ko yewti ko e konguɗi ko fate banggue grâce, woni yafnade omo ganduɗa ko mawɗo ko omo ganduɗa ko Khalifa Sall gonɗo e dumbirde oɗo saaha. Ɗum saabi noon kanko mawɗo leydi ndi, ɗum tan woni Jayende wi o saaha kay Macky Sall ne wayni tan koko tigui wasi weltinde ɓeɓe ganduɗaɓe ko jaggoranɓe hono biteɗo Khalifa Sall. Vox populi, vox populi kañumne kadi koye ɗin konguɗi tigui garti ko konguɗi mawɗo leydi ndi. O wi tan ko ñalawma ganduɗa o kay kanko hoore makko tan omo dañi ko yewti ko e ha joni woni ganduɗa ko woni yidde makko gam yafnade omo ganduɗa ko gonnoɗo maire de Dakar o. On ñalawma so heedi tan mawo yafnomo. Egal vox populi ko rewmi quotidien, rewmi quotidien ha hande no jirɗon ni ko hen tan artiti ko yewti ko e konguɗo mo ganduɗa ko mawɗo leydi ndi Macky Sall. O wi tan ñalawma mo ganduɗa o mi dañi walla mboɗo jogo pellital hokkude mo ko yewti ko e wellitare. On ñalawma mi wonmo ko wiyete ko hono gracier. Caggal rewmi ko l'observateur. L'observateur kañum ne koko wayli sawru mbaggu no jirɗon ni tigui ari ko yewti ko e Sankare omo ganduɗa o ko biteɗo hono Amadou Dan Sokho cankiɗo tigui ɗo e nder leydi men Sénégal wirnama hanki toon to Saint Louis. Ɗum saabi noon Jayende arti ko yewti ko e duttugol teddungal woni ko wiyete ko fate banggue hommage national duttaɗo omo ganduɗa o ko gonnoɗo jagorɗo walla mbiyen ko gonnoɗo tigui hono dawrugol yankiɗo e nder leydi Sénégal. Tigui Amadou Dan Sokho yalti aduna e aljuma, yo Allah yurmo yafo ɗum. Caggal ko sud quotidien, ko hen tigui arti ko yewti ko e on ɗon obsèque woni tan wirwirnde makko holitamnoɗo wonde ko teddugal tigui rutta omo ganduɗa ko gardinoɗo landa biteɗo PIT. Ɗum saabi noon Jayende wi ene wayno Amadou Dan Sokho o saaha kay ene wayno koko wirni tigui moftama toon to Saint Louis. Tribune, Jayende tribune kañum ne wayli tigui ko ɗeɗo jayɗe gaari kala kañum ari ko yewti ko e ko ganduɗa woni ha joni jologol teskogol e nder leydi men Sénégal. Ko noon tan Jayende ne lima eɗe balɗe capanɗe jeegom batidiɗi woni ɗo e lebbi ɗiɗi batidiɗi ene wayno ko tolni e nogas e joyo bani adame woni tan ko mbasi pitali munen e nder maayo hango toon to Guédio Waye. Jayende coftal ɓalli uddata stade, Jayende stade yoɗo subaka hande no jirɗon ni ko toon to club mbo ren eɗen gandiren noon ko toon tigo mo ganduɗa ko Mbaye Niaw woni wondude e gardien de but Sénégal kesso hono biteɗo Edouard Mendy. Ɗum saabi noon Jayende wi ren hande kañum tigui ardi championnat ligue 1 française. Ɗum saabi noon Jayende wi wambiɓe kay ko Sénégal naɓeɓe ɗiɗo woni Mbaye Niaw kañum tan tigui loggui loggol muɗum ɗiɗo ɓol hanki tigui. Ko noonne kadi omo ganduɗa ko biteɗo Edouard Mendy kañum tigui heeɓi darde ko ganduɗa ko ɗum woni penalty woni tan wadde are mo ganduɗa o ko mantiti no jirɗon ni photo ngo. E Jayende wi tiende stade gasi ha laaɓi ceer to banggue rubindu Jayendeji. Aissata Ndiaye, gasi ha laaɓi ceer rubindu Jayendeli uddi ɗum ko stade Jayende coftal ɓalli. Amadou, en garatani ko mbiɗen joni ho woni jahangal to to ganduɗa woni département mo Matam e département mo Kanel mo ganduɗa yete omo ganduɗa woni Daoud Moussa Dia ina yaaduno hen e jagorɗe wiyetende Omarium gam tan ƴeewoyde e tan noɓe mbatta haɓe pewdita laabi gonɗi toon ndi nde gandani Moussa e kadi noɓe mbatta ha jaam arta hakkude mabɓe. Tigui ene wayno ko nela ko nelaɗo tigui mawɗo leydi ndi kanko jagorɗo kalfinaɗo woni gueɗe hono yaaha garta ko wiyete transport kam e mahanteji o wiyete ko Omarium. Ɗum ɗo noon ko caggal nde ummi toon to diwan mo Tambacounda kanko maître Omarium noon o waɗi tigui ganduɗa ko ɗum woni jillu toon to rewo leydi ndi no mbiruɗa ni Matam noon. Ɓe jettima tigui mbiyen tuggude toon ganduɗa ko nokku biteɗo Bondji. Eɗen gandi ko ɗon tigui hadde diwan mo Matam e diwan Tambacounda ko toon tigui jiɗon jillu noon ko gam tigui wadde ɓeeto kam en nebbiso golle lawol route national 2. Ko noonne kadi e ko wonde lawol Dande Mayo ngol goƴaji muɗum tigui teska ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe muɗum koye on sahani mbiyen nde o yetti toon to Matam wuuro kanko mo ganduɗa ko Omarium o joɗodima kay e hohoɓe laamu ngu woni gouverneur maire de Matam e terɗe ganduɗa
yaade ne tawe toni on saha ko non ne kadi e hohobe aada kam e dine kala e der diwano ko hen non bien kaldigal tigi cadele kewde teska wonande be ganda be kay ene teski dum ton bien kaldigal tigi wadi ko tolni e waktuji didi kanko maître Omar Yum o ma halde kay be ganda bi ko besngu diwano ko e den tigi pamundiralla heba ndebe pamundiri non kanko mo ganda ko jagordo Omar Yum habri wonde do yontere faande so Allah jabi hono mawdo leydi ndi ma nelton be ganda bi ko fannian ko be mbado ko wite hono étude du projet eden ganna dum don be don so jehi ton ko jewata holno golle de goldon lawol dande mayo jogori tigi siforade ko non kadi o wadi jillu e pont mo wendu bosiyabe ko non kadi e pont Mohamed Hunare gangel pont di ganda di golle munen ko ngasi di tan ko hurumbire ko non kadi e pont mo ganda o ko pont gaddudo calele woni pont Sinthiou Garba tiagal de woni fewnede kanko maître Omar Yum non holiti wonde ene wayno on don pont kay o wona tigi pewnaada ha pare mo boni kono o woni koy fiwnitere kari golle de ndogi fodde chapande jeenay e der temdere kala do e octobre inshallah ne wayno golle de ma tigi ngas ha laba cer kanko maître Omar Yum wi non kono on tigi Amadou dum non non ji laabi ganduda yete ena pewndise do joni e laabi gandani podi fewndede ne woni projet ji ganda nene lawol e daw dum non Amadou adandi jamne wele der galle jamne wele mbetta jamne wele der leydi dum non ne wadi podu dure ganda wadino e balde de ya kono be mbadi hakke dole mobbe ha jam tan no be mbatta ha jam arta e der hakkune mobbe e kadi dum ko ganda woni nanondiral tungnime ko ngudi o ganda ko Omar Yum no biden ni jagordo kalfinado ganda ko woni ya ngarta e mahanteje leydi kanko tigi holliti wonde ene wayno neddo fotani tigi habede wala riwede ma tikanede e galle mum so na dum anbe danyat sagoji munen kanko Omar Yum non ciftinden tan o hal dum ko ton tigi to matam hanki e yeso besngu dane may fofe kubal pamundiral non hebama jam arti be nandiri kadi ko ngudi tiagal de be don tigi nani wonde mo leydi ne watti hakkili mudum diwano dum sabi non o wi yo yimbe gandu kadi Macky Sall koy diwan matam jiya dum don non fotani wonde be nyingoje moden teske wala gede bari non dum non yobe gandu tan gede mabbe de biide kala inshallah ma pamandiral bien ma tigi dum don wadi e wiide kanko mo ganda ko jagordo Omar Yum non tigi en gartat wadde e kongudi mo ganda woni Amadou Daoud Moussa Dia kanko ni won kongudi wo ari e dum ko ganda woni yete laabi be jihi e ko tagi ummade odo visite wala mbiyan tan jahangal mobbe ton to diwan mo matam e diwan mo kanel dawro ja ko e falde kanel tigi jiya diwan mo matam ko ton tigi ne wayno mbotu gudda sa dum sabi non kambe kala be jehin ton ngam jabbare ko non kadi yadude jagordo dum sabi non o wi ene wayn tan jillu jagordo kalfinal ko fate bangay yahangar tay mahanteje ko jillu wongo fayide kadi ko hunde fonde wonde kambe ni besgu diwano kala be bilti hen ketoden bo e micro pindi tv min gondo en ko lawol dane mayngul hakunde matam e to en ballil ha ndewa ha wawnde ballil ko lawol ngol ganda hore maade lawol musngol jimi non bandiraabe hewbe ndarinoma pour yo lawol ngol wade goudrone min kallum president la republique son excellence Macky Sall hore mudum winma wad lawol ngol goudrone hande non ministre ari do en maître Yum ko militant aussi ari do en hande pour halande min lawol ngol be jetti dum en charge woni abe mbara dum dum non kanko weltare mawnde dum non ko yimbe département matam département kanil fof rendi odon doliance parce lawol ngol ko lawol économique lawol ngol ni walli yimbe bandirabe en walli bandirabe en walli yimbe dum non so tayi ngol wadama goudrone vraiment war tan ko weldi yimbe fof dum non kat o président jetti engagement waddi dum o halin dum hande o neli ministre makko yo ar holliri yimbe wonde o nani o mo andi kono o medani jiddum o mon hen dum non kadi ganda hore ma ne welmi minen surtout min autorité ji gombe do en gonde makko di gonde population so mi ngari do en hande mi ngarde ministre o hollidi wonde aha de don golle de président bino ma wat fuddima dum non ko hunde welde min ministre won ari do en hande kanyum équipe mudum bi ji lawol ngol bi mbi mam neldo en do e balde équipe ara pour fuddade étude technique go non ko fir tanku hangari liggo en wayno fuddama ni non ko weltare mawnde ami gandi non wana yijide ha fere kadi odo bangi ko bangi frontière non kadi ko nokku mo ganda hore maade deejani eden ko demi hoddi men mursanabe melnabe dileen mbaddo ton kadi dum non kadi buru mojjidu tawi lawngol wadama goudrone taw hankadi non no wela yaado fo ne yaha kadi réseau téléphonique o kadi en manku non feewi e nokkuji won min jidi kadi dum wade wona complet hankadi zone dana maye wona zone sécurité
kadi ko zone développement ha pari ɗum noon moƴƴi ko waɗe sécurisé intérêt département fof intérêt Sénégal fof min calminama on jarama. Eyi Amadou, en kettima konngoɗi yo mo ganduɗa woni Daouda Moussa Dia e nder henni o arti réseau ji ganduɗa yeete ina heewi dañde toon caɗele so arama ha e frontiére uji ko wayno hakkunde frontiére Sénégal Mali, hakkunde frontiére Sénégal e Mauritanie, heewi heɓede réseau ji goɗɗi ganduɗa ina adda caɗele ɗum foof ne ɓe mbi maɓe darnu hen koyɗe mabɓe ɓe mbaɗa sécurisé réseau ji ɗi. Aissata, ɗum ne jeeya e doléance uji woni goƴaji hotɓe onɗon diwan to banggue réseau kala gonɗo toon ne andi, to banggue laabi kala gonɗo toon ne andi, kono tan so yeehi ha autorité ji jaɓɓi koyɗe munen jeehi ha toon kolliti kadi wonde ene mbatti hakkillaji munen kadi ma mbat doole munen e peeje munen e ballal munen kala ha ɗum ɗon tigui laato. Ene wayno tan ko hunde ganduɗa nde ene yonne no fewi, saabu yettade yimɓeɓe andude kadi goƴaji mabɓe, haalde e mabɓe, famodire e mabɓe, ɗum ɗon ko hunde ganduɗa nde ko hunde yonnetede no fewi. Wadde en jonnat kadi ɓesgudane ma yo ɓesgu wonɓe toon ɓe banggue Matam, kamɓe kala yooɓe gandu yimɓeɓe kala ene wayno manam kamɓe autorité ɗi ko autorité ji mabɓe, ko noone kadi ala ko darani sowona tan walludeɓe. Ɗum ɗon ko konnguɗi tengti tan e no wi joni omo ganduɗa ko premier ministre à l'assemblée nationale. Kanko ha joni premier ministre to suudu sarɗiji leydi meɗen ola mbiyen assemblée nationale woni Daouda Moussa Dia, amoni lawol ha joni saabu hande aɓe jaaha to ganduɗa woni Agnam e kadi to Djoum ɓe kontina ko ganduɗa woni visite mabɓe e ƴewde goƴaji gonɗi tone ɗiɗon banggueji sarsaraji ɓe mbaɗa haqqe doole mabɓe Amadou, eɓe ƴewanoɓe darori hen surtout noone ko faye laabi ɗi, saabu laabi ɗi ina metta saka joni noon e ndungu. Kanko Daouda Dia o yaade tigui koye délégation walla mbiyen tigui lappol omo ganduɗa ko jagorɗo Oumar Youm, eɗen gandi ko on tekkironde tigui gol ɗon lappol. Ɗum saabi noon o saaha no mbiɗa ni toon to Agnam, ko noone kadi mabɓe ɓennu toon ha Djoum. Eɗen gandi noon diwan biteɗo Ila Morfil woni hakkunde maji kañumni ene wuuri caɗele ɗe ganduɗa Dane Mayo diwan Matam e falde Kanel ene guuri ɗum. Ɗum saabi noon maɓe Dia kadi ma en gartoy hen ko ɓuuri ɗo yaajde so Allah jaaɓi e ko yewti on ɗon fonno Aissata. Noon tigui wadde profite o tan so Ila Morfil haalama daara halayɓe naaɓe fo calminama e kala ko woni sarsaraji leydi Alhaji Mamadou Moussa Ly. Koɗo kaɗanten moon Robindu Diaydeli moɗon bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe, on jarama e kettugol hettuno e caggal caméra o ko Ndey Fatou e Thiat Boualo, on calminama ɗon totte aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi.